assalamu alaikum bandiraɓe fuurankoɓe. Mi calminama goto inde mum yettode mum. Oɗo ko musidɗo moon mo wiye Mankatal, hayso tawi ko Aliou Tall on e kayitaji wiye Mankatal, mo jeeya to e cuuɗi meɗen Guédilon. Eyi ko yiɗde haalde ɗo seeɗa tan concernant enen fuurankoɓe. Eyi enen fuurankoɓe vraiment en poti haalde, en poti no haalde guila ɓooyi ni, kono hankkadi yeehi ha to yettorno hankkadi foti tan ko yimɓe kaala. sen kaalirani ni tan walla yimɓe kaalirana. Eyi enen ala fof ken mbaɗanani Macky Sall gila o yalte Ablaye Wade ha fay oɗo saaha joni enen fuutankoɓe ala fof ken mbaɗanani Macky Sall. kala moƴƴere en mbanni Macky Sall, hunde fof en kollimo, en jeeyimo teddugal, en kollimo koye meɗen no jeeya, kono kanko en retour haydara ala ko waɗani en so wona ɓeydade nuskinde en. o ɓeydi ko nuskinde en, o nafani en haydara, ala ko waɗani en. eyyi kala ko haala o wiya Fouta ko to no jeeya, ko Fouta ko yimɓe makko, ko ƴiƴam makko fof, alors que dans ses actions e ko waɗatno haydara ala ko holliri hen ko Fouta jeeya. Donc yonti hankkadi yimɓe gummo, yimɓe kaɓanono diwan meɗen, par ce que enen tan mbawi haɓanade diwan meɗen. sen kaɓanahi diwan meɗen hay goto haɓanta ko hen diwan meɗen. e Macky Sall oɗo mo mbaɗɗen dépendre, sen cikki mo waɗanen hunde, o jogorani waɗanden hay batte so wona gummuɗen darɗen. mino Macky Sall gila 2012 nde o jotto nde ko kanko gotami, nde wonata premiére fois o wona président ko kanko gotami, 2019 ko kanko gotami. eyyi nde gornam momi nde ko jinguere comme beaucoup d' entre nous jinggu. eyyi en jingui kadi enen en joguima hen yakare no fewi, kanko Macky Sall ma wood ko waɗani en. kono au contraire yakare meɗen nde vraiment en dañani ɗum. donc ma wood heeɗiɓe vidéo wiye non o nomi fuutankoɓe wonko waɗi nomde. sa nomi fuutanke mo gandantani kañum haydara wawa nafde so wona hoore muɗum, mo wona nomti. kadi kanko e hoore makko mo andi ɓeɗo ils n'ont rien fait, haydara ala koɓe mbaɗi. donc so nomiɓe kadi kanko o nomiriɓe mere. eyyi kadi won gueɗe batteɗe wona ɓeɗon nomaɓe mbawi wadde, kanko Macky Sall kanko wawi waɗande. récemment on suhaɓe meɗen étudiant ji wonɓe université mbaɗi manifestation. nde manifestation nde kamɓe kadi ɓe jiiɓe, ɓe jaltini vidéo ji mabɓe à part ɗum vidéo ji aɓe yidde hollirde wonko ɓe goni wadde e Fouta, alors que ɗum ɗon wona gonga, haydara ɓe mbaɗani Fouta. minen ɗo joni to Macky Sall wiyete jeeya to, Macky Sall wiyete jeeya ko Guédilon ɗon wuura men to jeeyami to, par ce que yummako ko toon jeeya, yummum bammakko aussi ko toon yummum jeeya. ɗum tagui Macky Sall e nder koyɗe nayyi ɗe omo hen koyɗe tati o jeeya ko Guédilon. kono noon minen haydara min jeyani. sa ƴeewi depuis l' indépendance faade oɗo instant joni minen ala ko min meeɗi yiide haydara. kala ko waɗa toon e nder guuramen ɗe, e nder diwanamen o surtout, kala ko waɗa toon waɗi ɗum tan ko ɗanniyankoɓe mabɓe ladde. kala ko waɗa ɗon ko moƴƴi ko kañumen mbaɗi, mais état kay ala ko waɗani min toon. surtout oɗo Macky Sall mo yimɓe fof jiggani kokki ɗum, mbaɗi kartal gotol kokkimo. kono noon ala fof ko nafata yimɓe so wona funti. so jooɗimo, so ari e tourné ji makko Fouta, o wiyan ni walla ne walla ni, onon koye moɗon jeeyami. o waɗa promettre des choses ko ha oɗo instant joni hay goto yiyani. promesse aji ɗi gasata. eyyi ɗi gasata taw haydara hen watta réalisé. donc yonti ko yimɓe ne gummo. sen gummima il faut yimɓe pellirta hankkadi habde mabɓe, kaɓen e politicien ji ɗi. ay ɗiɗo politicien ji garuji ɗon ɓe gona politicien ji,
ɓeeɗo ɓe gona politicien goto fof wonani ɗon ko pose muɗum wonani ɗon ko galle muɗum rien de plus haydara ko ɗum ala ko wonani ɗon donc so tawi en gummanaki koye meɗen ɓeeɗo wondi ko toɓe paarini en ɗo moƴƴani donc ha joni ɓayre kanko o moni état même si so tawi oɗo bon so tawi changeani ko oɗo woni dernier makko wonɗa hay so tawi koye dernier mandat makko woni kamɓe aɓe jiiɗi artoyde gouvernement o aɓe jogui aɓe ɗamini addoyde candidat en 2024 pour wawa wonde ɓe candidat pour wawa lomtade Macky Sall kono noon enen il faut yimɓe mbiye non yimɓe mbiye enen en jaadani mabɓe maintenant avant présidentiel 2024 ene waɗi élection ngaji kewɗi yimɓe mbaɗa ɓe sanctionné enen Foutankoɓe hollen Macky Sall kanko haydara o nafani en minen joni sa ƴeewi diwanami o ko Dande Maayo o à partir de ndulmaji par ce que ndulmaji o fewni ndulmaji ɗiɗi o fewni ha fewi à partir de ndulmaji tan fayi Dande Maayo o c' est à dire ndulmaji fayi Dande Maayo côté Matam ndulmaji fayi Dande Maayo côté Horefonde min donki yoɓe mbaɗan min ɗon hunde so ndungu ari komin joohiɓe pasuji ko pasuji baɗɗi élevé taw distance mo jahata o hewani joɓa ɗon pasuji ɗi kewɗi eyyi ɗum ɗo foof waɗi ɗum noon ko c' est à dire min ngala taliji mbaɗi fayida kadi sa aɗa tali mbaɗɗo fayida comment so feytin yimɓe yiɗɓe wadde investir e ɗiɗon localité ji ɓe mbawa wadde toon investir par ce que soɓe gara toon l' accès est très difficile jettade toon ene metti ha maayi donc il faut yimɓe kaɓano koye mumen gandinen ɓe kamɓe koɓe jagguiri en ko ɓe jagguiri en ko baali ɓe jagguiri en ko gertode ɓe jagguiri en ko beyi ɓe garat tan ɓe ñammina en ɓe koota ko ɗum ɓe jagguiri en enen gandinen ɓe koɓe kokkaten ko ɗum wona haydara enen soɓe mbaɗanen yoɓe mbaɗanen ko yimɓe foof ndendi taw goto foof en yiyen hoore muɗum wona oɗo ara kokka ɗum ɗo oɗo ara kokka ɗum ɗo yimɓe c' est comme si ɓe codat yimɓe il faut enen yimɓe gummo e oɗon domaine sen gumma e oɗon domaine haydara ala ko mbawɗen dañde il faut yimɓe gummo enen sukaɓe kaɓanoɗen koye men par ce que sa yimɓe wi sukaɓe hande mawɓe ɓe ala koɓe mbawi haɓanade ɓe mbawa haɓanade haydara en jingguini makki enen mbi koye meɗen no jeeya kono kanko o jaggani koye meɗen no jeeya kanko o meeɗa jaggude koye meɗen no jeeya o arade meɗen tan so are meɗen o haala beel ko o funta en konkuɗi makko foof mo haalata ɗi ko funti ɓolo kono en jogorani dañde makko haydara donc il ne faut pas se voiler la face wona yimɓe wona ala oto jaɓen majjinde koye meɗen oto punten koye men Macky Sall jaggani koye meɗen jeeya donc gummoɗen pinen hankkadi en mbiyanomi yen pin guila ɓooyi minen fof min mbiyanomi min pin Macky Sall wonkoye funtude min cali kono hande min mbaɗi réalisé ko yimɓe kalanno ko gonga Macky Sall kañum contani en eyyi ɗum noon gaare yimɓe gummoɗen diwanuji meɗen gummoɗen Fouta meɗen ko enen tan mbawa haɓanede ɗum enen tan mbawa so tawi en kaɓanaki ɗum ɗon hay goto goɗɗo joddata ko à notre place ne haɓane en ɗum il faut yimɓe ganda ɗum ɗon min Macky mi wotinimo mi wiyon joni 2012 mi wotinimo 2019 kono min hande e Macky Sall hay komi parɗo e gueɗe makko fof ha wiccere o ala fof élection bawɗo arde ɗo henna ha ko mboɗo wotanamo ɗum o wawa dañde ɗum eyyi kadi de mon côté mam wat politique mi waɗa campagne somi arede e grand place uji mi haala de telle sorte kanko Macky Sall o yimɓe paare makko ha wiye ceer gandinamo kanko ala ko nafi yimɓe minen o addi otoji pour wadde tali jamin ɓe ɗiggini élection o ɓenni juste otoji fof ɓe nawti o funti ko holɗum minen yimɓe gona sukaɓe gona ɓoccode ɗum noon il faut yimɓe gummo daro kawono koye mumen Macky Sall gandinenmo kanko o jeeya he meɗen no jaggirani no jaggirani en ni enen goppirenmo noon en mbawa wiide enen jagge makko noon par ce que o haalpular holɗum haalpular kay yo nafa haalpulreɓe haalpular foti nafde ko haalpulreɓe wona hande Macky Sall ene jooɗoɗo ene funten pourquoi ene jawa funtede oto jaɓen funtede il faut yimɓe pellit kaɓene maɓe so tawi politicien ji gummima lahara gari gummima Dakar en gummima ɗum ɗo gari ene kaalde meɗen so kalni en haala politique yimɓe piyaɓe s'il faut piyamɓe haydara ala koɓe goɗɗi koɓe simple yimɓe tan so tawi aɓe gaare meɗen ɓe mbaɗanta en ɓe nafara en ɓe mbatta e haydara soɓe gaare men yimɓe kocce kala ko mbawɗen wadde piyanɓe so élection ngaji jonti piremɓe kadi avec élection piremɓe sen naati urnoji mbaɗenɓe sanctionné s'il le faut Macky Sall fiye e Fouta haw ande Foutankoɓe belta he gueɗe makko
kono enen omo ara tan omo yaha mo funten enen mbi koye makko jeyden alors ko enen haytara nafata hen pour holɗum maɓe keɗo vidéo mbaɗe partagé certainement kamɓe politicien ji maɓe mbi min je fais appel à la violence noddami ko violence kono hay so tawi ko noon ɓe jiiri aussi min ko kalmi ɗo ko hunde tinde am yoɓe gaddu laamu ɓe darna damargal lamen mami montu ɓe yaha mi arta mi continue ko kalannon ko il faut yimɓe gummuno koye meɗen donc vidéo partagé mo kala keeɗiɗo vidéo yo partage mo e on jarama Allah jarama je me répète encore o ko mankatal jeeyamo guilon mbiyeten ko Aliou Tall mais ɓurmi andirede ko mankatal ko guilon jeeyami eyyi min kala ganduɗo men andirmi ko ni mbami eyyi won woɓɓe ni andirɓe min Thomas Sankara par ce que min je suis révolutionnaire de nature wona min jibinami mboɗo woni révolutionnaire donc on calminama on juurama oɗo vidéo partagé mo merci beaucoup